Jamal hiire moon, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde blu sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heɓlanto ndu musidɗo moon Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, Saydou Abou Ba, golle mon jooɗi peewi, Aboubacry Ba, Hamidou Ba, joom juɓɓude ni on gone jaam. Hannden hawri talata ma mbiyen mawbare 11 lewru siilo hitande 2022. En duttima yewtere men nde ndikkiri joom moolo, ndikkiri mo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede. Ndikkiri mo Yero Doro Mamadou Paty Diary. En calmini ceerno men Oumar Samba Sy, Amadou Tijani Anne, weltanama e kuuɓal. En calmini Mamadou Deme, Salif Sakho, weltanama no feewi. E mawɗo men Amadou Sadio Ba, toon to Libreville, o weltanama e kuuɓal. Bouya Sow, ko noon kadi weltanama no feewi. Hawa Ka, walla mbiyen Giɗo Nelaɗo, o weltanama e kuuɓal. En calmini kadi Oumar Diallo, Dieynaba Sow, ɗo noon eɗen gandi Mamadou Ibrahima Sow, ma darnu dande. En calmini Moussa Ka, e Aissata Ba, e Bouya Ba, beltanama e kuuɓal. Bandiraɓe tedduɓe, to goppirnoɗen yewtere men sakkitinde nde. En mbino Ceerno Alpha felliti nawdemo lugge cafaali kanko Hammadi. Eɓe njaha, kono Allah e kulol Hammadi ardotako, hedata caggal. Ina yaha tan, ina fero Alpha, ɓe mbaali yaade, ɓe ñalli yaade, ha mutal nangue ɓe jotti. Hammadi yi o nayejo, moƴƴo mbaadi, mo waare ranere, no wiro hartako. Kanko tan gooto e nde ladde. Ɓe kaali ko addiɓe ko, caggal nde o namdi inde Hammadi. Hammadi wi indam ko Hammadi Kumba, lollirɗo ndikkiri joom moolo. O ɗaɓɓi yo Hammadi fillonomo gurdam mum gila watti hakkille ha ɗo yarata ɗo. Ko alda e suudde hay hunde, bandiraɓe tedduɓe, Hammadi haali ha gasni. Ko alda e suudde hay hunde, ni woni Ceerno Souleymani haali sarɗiyeji gondugol maɓɓe. Hammadi jaɓi tawde ala ɗo fayi. Allah e tampere hono hojom, tawi ɗoygol ferimama mbo o ɗaani balɗe ɗiɗi deggodirɗe. O tinani hay hunde e nokku he. Alpha woppimo toon, arti gila yimɓe kattaki ɗum. Bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo goppirnoɗen e yewtere men sakkitinde nde. Hande garten ko almudagal Hammadi e almaddagal mum Lugge Cafaali e Ceerno Souleymani. Hammadi fini yi nde ladde no wayi yodde. Leɗɗe ina bilti, ina jibini ha daasi e leydi. Piindi ina uurda bangeji fofo. Ma mbiya kuɗi ɗi e leɗɗe ɗe ngoni koye julde paɗɗodiral piindeje. Caali ndiyam ina dogira bangeji fof e ladde he. Kala saha e ñalawma nde jaltuɗa, cikkata ko nden ladde nde ɓuri yodde. O ñalli yebde nde ladde ha nangue fiɓi mbuɗu wayni e nokku he. Natoyi e binde goɗɗe. Jamma ina moyto caggal nangue ha yurtini kurumbare mum e dow nokku he. Niɓɓere e dejre koni. A yiyata ko jalbi so wona sote hoodere. A nanata dille so wona cirkali come e kuljinali mbatoje. E nder nde ladde Allah e yolo mberere. Hammadi yalti cuurel mum dari hoyni koode ɗe. O yii no ɗe mbayi laabtude ni. Ma mbiya ɗe ngoni koye ñuumondirde, eɗe njala e nder ɓerɗe majje. O tinaani haa ubbaango mbaroodi seeki deejre, ngu dimbi ladde haa mooƴu sammi. Bandiraɓe tedduɓe, o nani dogirde Edi e Koobi e Girji. O heñi, o nattiri cuurel makko gaɗa haralde. O suufi hoore, omo lemo. O nani ko ɓuri anje ko so ŋuñago fowru e daaɗe puppuɓe. Ina jaabondira e nder laddeji goɗɗuɗi. O heñi, o uddi cuurel makko, o leli. Omo nana njuulori Ceerno Souleymani ina wujja darde jamma. Kabbirali e calminali ina jokkondiri e njuutendi jammagu he. Ndikiri ina leli, ina miijo. O andi o naati gurdam goɗɗam. Kono hay wurdude e ɗeɗo kulle e hulɓinade, hay wurdude e ɗeɗo kulle ladde e hulɓinade ɓuri holnade hande. E ɓe yimɓe laamu ɓe nunɗata, jurmotako. Nden jengi o jebbilani ɗoygol. Bandiraɓe tedduɓe, o fini subaka, o yeehi lotoyade to cangol. O yi gese ina ori yaha. Butaali e cammeeje ina liiƴudo e hendu. Te hay gooto ala e nder majje. Heddi ombo miijo hol jeyɗo ɗe gese. Kono batte neɗɗo fof ala e nokku he. Bandiraɓe tedduɓe, waɗi saha goto o yiɗi namdade Ceerno Souleymani jeyɗo ɗe gese. Kono o huuli, sabu on winomo gila adan. Yiɗa hay goto natta e fiyekuji mum. Kono fiyaku ɗe gese ina haawi mbo sanne. O jooɗi balɗe subaka fofo omo dawa e gese he. Mbele maw yi hay soko winde eggande walla lawol yimɓe. Kono ala fofo ɗo yi batte neɗɗo. Bandiraɓe tedduɓe, waɗi saha goto o felliti namdade Ceerno Souleymani jeyɗo ɗe gese. O ari haw ɓadi, o jasini ko juuti, o hulti kadi. Heddi e mbo ɓarna. Ceerno Souleymani andi won ko yiɗi namdade, omo hersi. Wi giɗo Allah, mate won ko jiɗɗa namdade? Hammadi wi yo Allah junnu balɗe ma juulori. So gonga, namde kewɗe ina jiilo e hooram he. Gila ñande ngarmi ɗo, kala ko jiimi ɗo ina haawimi. Ceerno wi namdo kala ko jiɗɗa. Hammadi wi mbiɗa haawa no jiitirɗa ga. Kadi mbiɗa haawa ɗe gese. Sabu mi yiyani e majje batte neɗɗo. Ceerno Souleymani deƴƴi, jiiwi, ina miijo ko juuti, ina dimba hoore. Hammadi sikki ko mettinɗo namdal ngal. Heñi wi, yaafomi njuulori so mi juumi e namdal he. Ceerno Souleymani Dialy wi ala giɗo Allah, a juumani. Mbiɗen Ceerno Souleymani wi ala giɗo Allah juumani. Sabu mbiɗo tombino e ma ɗe namde. Sabu neɗɗo fofo garɗo ɗo namdoto ɗeɗo namde. Mami waɗane namde ma ɗe jaabol gotol pofta. Ganda ko addi gese ɗe fof. Ceerno Souleymani wi ɓinguelam, min jibinami koye galle ngalu kewɗo ɓesgu. Nden mi yonti nadde jangde, gaddanami ceerno jangguinowo gandal. Moƴƴo ina wiye Oumar Samba, yo Allah yurmo mo, yaafomo. O jangguinimi kala ko Allah wawnimo e gandal gila mbiɗa waggiɗi. Nden mi yonti wadde hoɗande nenam e babam, cuɓanimi suka debbo moƴƴo. Joom needi e hakkille, o yooɗi haa o lolliri piindi kaŋŋe. Innde makko ko Banal Buulo. Min nguurdi duuɓi ɗiɗi, subaka fof emin ɓeydo yiɗondirde. Kono ɓooyaano junngo hoddiro seerndi min. Tawi omo sowi dikkuru makko. Joomiraaɗo nodditi mo e nder jibinirgol he. Yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. Kono e muuyaande Joomiraaɗo, ɓiɗɗo o daɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, Ceerno Sileymaani o deƴƴi seeɗa, o yiili hoore, o wi, "Ɓinngelam, ko ɗo leydi ndi e njaajeendi mum faaɗiri mi. Aduna o niɓɓiɗiri mi. Jeewte yimɓe ɗe mbaati mi no cirkaali colli. Alaa ko welata mi so wonaa teelde e hooram, mbiɗo miijo. Waɗi sahaa, watti, so mi ɗaaniima, o arayam e koyɗol, o findina mi. Yo mi ummo mi juula, mi yiya omo yooɗi, omo welti. O waajoo mi, woto mi suno e makko, sabu omo welti to woni to. O wiya, o yiɗi tan ko yo mi rew joomam, no moƴƴi, no moƴƴi. Gila ñande heen faade hannde, fittaandu makko seeraani e am. Kala ko haalani mi e koyɗol, so mi fini, mi yiirat ɗum no haaliri ni. Ndeen hitaande fiiltiima e nattugol makko. Neenam e baabam fof nattidi e nder hitaande wootere. Yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Yaafoo maayɓe juulɓe. O janngi Faatiya e dow pittaali maɓɓe. O jokki yeewtere makko. O wi, ko ɗo mettam ɓeydi. Gila ɗo pellinmi woppude kala ko faati e fiyakuuji aduna. Mi soklira dewal Allah tan. Ittumi ɓiyam, dokkumi miñam gorko dewɗo e am o. Ni woni, mbaylumi fiya kam e junngo jeyɗo binnde mo yitere mum ŋoŋata, ɗaanotaako. Ɓoorimi e renndo e jibduuji mum, no leeɓol ɓoororto e conndi cojjundi ni. Pellinmi yaltude wuro, mi rewoyo joomam to woɗɗi soklaaji yimɓe e jibduuji mumen. Yimɓe fof pawimi kaaɗi, ɓe mbi ko mi dabraaɗo. Ummiimi, naatmi e ladde, haa Allah addimi ɗo ɗo ngonɗen. Gila ndeen, mbiɗo ɗo rewa joomam, mi waɗi ɗo 31 hitaande. So tawi ko gese ɗe njiiɗa e ladde heeɗe, ko ngaar artiri, ko miin woni sabaabu woodeede ɗe e yamiroore Joomiraaɗo. E nder duuɓi gadani ɗi, lebbi seeɗa fof, mi yahanno wuro, mi addoya nguura. Ndeen ɓooyi, mbattumi remde ɗo nguura. So mi soñi, mi itta e gawri he ko ina yonami nguura fodde hitaande. Ko heddi ko, mi sara e ladde he, mbele ndiwri e kulle ina ñaama e war ñeendam. Ko ñaama heen fof, ko heddi ko, so toɓi fuɗa, hitaande fof waɗa ngar artiri, ina ɓeydo yaajde. Ɗum woni ɗe gese ɗe jiyata ɗo. Ko noonne kadi dene buudi e jayeeje ɗe jiyata e takko beeli e calli ɗi. Gila nden faade jooni, hitaande fofo, gese ɗe ina ɓeydo. Ko ɓuri heewde e ko remete wuro ina fuɗa ɗo jooni e ladde he. Sabu leydi ndi ina moƴƴi haa alaa ko nandi. Kono hay gooto alaa e nde ladde so wonaa enen ɗiɗo. Allah woni tataɓo men. Bandiraɓe tedduɓe, ko Ceerno Souleymani haalata ko fofo. Hammadi ina ŋaaɓi hunuko, ina hettori terɗe mum fof. Ina ndaara mo, ina haawa o neɗɗo. O haali, haw jofni, o ummi, o habbiri, o woni e juulde. Hammadi ƴetti alluwal mum, woni e reftade windande mum. Nden Ceerno Alpha suuɗi toon Hammadi arti. O jotti e beeli cayɗe lebbi ɗiɗi. Caggal ɗum, haaltoɓe laamu ngu ngari ɗon e wuro he. Ina ɗaɓɓita ndikkiri jommoolo. Eli ina fiya lofuuji mum tan e njuuteendi leydi e njaajeendi mum. Ina ŋati ma yiita Hammadi kala ɗo naati. Kono alaa ko nafi, sabu gila ñande o yenni laamu ngu, hay gooto waawa wiidema ko ɗo o naati. O yiyaaka, o nanaaka, so guurɗo, so maayɗo anndaaka. Bandiraɓe tedduɓe, Ceerno Alpha yiɗi ɓeydaade majjinde fiyaku Hammadi. O yaltini nannanti wonde julankoɓe kaali wonde tawi suko gorko ina maayi e ladde, ina cikki ko ndikkiri joom moolo. Ko ɗo laamu ngu fuɗɗi welsindaade fiyakuuji Hammadi. Ɓe mbi, so tawi tabiti o maayi, ɗum gasi. Kono so tawi omo wuuri, ɗo feeñi fof yo nangi. Bandiraɓe tedduɓe, laamu ngu hatti jimɗi makko yimede leydi he fof. Yiɗɓe cuni, añɓe belti. Ɓe ganda ndikiri nana janga Qur'ana e ñawoji diine. Alluwal lomtima hoddu e jungo mum. Kuɗol bindirgol lomtima langal ñañoru. Bandiraɓe tedduɓe, simme gasi, ndikiri dudama. Kono holno waɗata? Tawde ala ɗo suusiyade, saka o sodoya simme. Ceerno Souleymani simmotako sodoyta. Kañum golle mum ko rewde joomum. O ñallata ko hoorde, o walata ko juulde. Nde nanɗa jangtowol mum fof ko Qur'ana o jangata. Bandiraɓe tedduɓe, ndikiri duuda ha yeeso mum ɓuuti. Ko ñaami fof o tuuta. Saha fof o wuufa jardugal makko ngal, o ɓuuco ngal ha o tampa, o joƴƴina ngal. Kono safara o ronkude ko muñal. Bandiraɓe tedduɓe, kanko ndikkiri joom moolo o enti fittandu makko e simme ha laaɓi. Nden o ɓooyi toon, yewende mawni e makko no feewi, sabu o yimata, o amata. O fiyata hoddu, ala hayɗo yewtoy. O watti yaltude, o yaha ha ladde woɗɗunde. Ɗo andi Ceerno Souleymani nanata dande makko. O yima toon, o ama ha ɓernde makko sukkito, o arta. Hen sahaji tawa Ceerno Souleymani ina nana ko yimata ko. Ombo wiya: "E hey mon yiwre colli, ngurorɗe bangge ñaamo, so ndewyi wasetaake, woto ngoore ngendi aali. Nawane kam calminaali, woto yejjit kanŋe rewɓe. On wiyete Billo Booli, jontaɗo mo jolɓe ñembi. Jettinomo pille e wakaruji, so demminare nde uuri, ha ladde ɓornima rombaluji, ha duule nandi e joowi bukki, kammo giƴƴi rewtotti worgo." Kammo giƴƴi rewtotti worgo, maje ceeki duule, nandi e daroɗe kelɗe. Baawe mbañi kirndani dow jeeri, ngaari koral wangi e dow beeli. Komi jillotoɗo hay somi nelanaka. E ndiwri luɓe kam bibje. Koode kolle kam laabi jamma. Mi seeka weeyo, mbiɗa jiima e beeli mawɗi. Walla mi huyo, mi yaada e lowooru. E joomam, ñongu leydi newna yottaade. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi yima toon ha tampa arta. Ɓernde mum ina sukkiti, fewna ñamde mum ñaama. So gasni, ƴetta alluwal mum janga. E nder gondigal maɓɓe he, bandiraɓe tedduɓe, Ceerno Souleymani yiɗi mbo jidgol ina mawni sanne sanne. Nden o andi no Hammadi wayi welde dande ni. O jangini ɗum jimɗi suufiyankoɓe ha heewi. Hammadi hiire yimande mbo. Annabaɓe e sahabaɓe e waliyaɓe Allah ɓennuɓe. O ekkiti Hammadi no wajorto. Eno fottirta ɓerɗe yimɓe e waaju. O tafi Hammadi ha moƴƴi e nder ɗiɗo duuɓi tati. Bandiraɓe tedduɓe, Hammadi reeni ko heewi e Qur'ana e ñawoji diine. Nde tawno hakkille o ina weli, kala ko Ceerno Souleymani janginimo, ko ɗon e ɗon o renata ɗum, te o yejjitta. Ko Ceerno Souleymani janginta Hammadi ko fof noon, ko yiddemo e yurmademo, sabu ko suka mo finanani gurdam, ina buɓɓoto e ga andaɗo fayi, ari e makko, omo walla ɗum ha daña no wuurdi. Kono omo andi jikku mum o wona jikku neɗɗo diine, jikku mum o wona jikku neɗɗo diiniyanke fes. Ala ko haali wonde suufiyanke, sabu nalankagu ngu ina mawni e makko ha ɓurti. Kala ko omo waɗa, ma nalankagu ngu feeña hen. Ɓe gondi toon duuɓi tati timmuɗi. Omo jangina Hammadi. E nder ɗum, Hammadi holi comci addorno fof ceekima ngasi. Ceerno Souleymani wi yo Hammadi ya beeli cayɗe ɗaɓɓo e koltu. Caggal ɗum, so yiɗi o arta, o jokka jangde makko. Walla o yaha bannge goɗɗo o janngoya. Hammadi heblani yaade, kono ina huli woto laamu ngu nanngude ɗum. O dotti ñalawma o yahata. Kono jamma o walondiri dawol fof, o watta kirndol. So hiiri, o watta dawol. Bandiraɓe tedduɓe, so nden heedi kadi o watta kirndol. Ni woni ceerno yi o natti hay himmirande ñamde. Andi ko kulɗo yaade. Ceerno suusnimo, wi, "Yah, laamu ngu nangatama." O janginimo daade, o wi, "Kala nde kulɗa hunde, janngu ɗeɗo daaɗe ma jomiraɗo hisne e mum." Bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo o felliti yaade. O moyti, o arti e beeli cayɗe. O naatiri wuro ngo jamma, sabu e mbo holi, e mbo huli kadi. Ceerno Alpha o hokki mbo comci ha o holti. O artidi ko inde hesere, nden woni Hammadi Giɗo Allah. Ndeke joni o watti wiyede ko Hammadi Giɗo Allah. O artidi inde hesere Hammadi Giɗo Allah e ceernagu mawngu. Ombo bugi bugowol, ombo tami kurusal mawngal, ombo tappa jabe. Kono hay goto anda ko kanko woni Hammadi Ndikkiri Jommolo, so wona sernaɓe suuɗɓe mo ɓe tan. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo ɗo Hammadi arti e beeli cayɗe. Enenne ko ɗo darotoɗen e yewtere men ha ñalawma paaɗo, so jomiraɗo haaji. On beltanama e kuuɓal, yon gone jaam.